Ede weltiwe ulikotawa takongi don subi menholi menfi humpita golko fiondi ko fandi kandir lady lagine hande ko tala tano ga le uta 2024 jamaaji jenti be men ko kala ko jentor o men men salmini o mewi on ko toli wala no famir don non hande kadi woni ko tintidu den fi o men humpito ko fiondi kandir lady lagine ko non acce hakke me watta e sokeje modon tobbe de wonden tindorde den kandir kompite men en hewtira hella ka prefecture kindia hollen don haray woni ko hore ben yetti bore fire ugol angal hiware de kanokure ko berdi don hankende tenere sapo jenel ur uta 2024 ko ndu woni ko be holli me watte dun e sokeje mon kandir kompite men do hewtira hella amdallah hella ka capital meden konakri e den okure ko ede je omar no piji mudon ko tabata onde wonno ko sumedi sa yewtude haray ko talla laki woni ko yaltiti don bay ko pay ko hewtuno ko do hino dabba piji e den nokure ko sumi woni ko goto na jal mudon hubi goto woni ko barmi fota ko woni ko do muradu feiri bay watta don kadi e famu mon ka der kompite men do yewten ko fewti muradi politique ding hande nde talataare nogale uta 2024 woni ko nde mo jobere anade nde ardi cellule len jallo wadi batakuru fewti ndun don cnte o manandu sandu conseil national de la transition ko tawata be landiti be tobbe hewde tawdanode ka charte de la transition ko tawata onal ko be tawnori den don kawbu ko hedintinaado ko fewti sharia mawdo leydi ndiyo den do watte ko hondo woni ko be holli men kalfiyan ton don kadi ka der compte men do musibe jentibe men ko kala ko jentordo men ko tobbe de won den tindorde den ni hita woddito godde go wonay ko watte hore de do entinde unifil ten fensite kumpital nono ne la mi salminti non fi fukkintingol kumpita men den e fuddore ka capital meden konaki ko be gollebe e o society albayrak woni ko fukkintini be bitugol metuberde mudum o non society ko gollebe ko fewti harajindru masinjidi manado hibe jogiti busje ko tawata den don hino jindinde jemaaji din hella ka capital meden konakri woni non ko bi holli bilande jumaare do 16 lewru uta 2024 woni taw ko be darni golleji mabbe den tipure ko tawata haray wonali ko be yoba e ndu lewru juye yawtundu e wi kumpita be bitare e nde tenere do haraybe gollaybe fo hella ka e o society albayrak transport dun non ko gollaybe ton ben fo doginaybe den busje dartaybe golleji din hendotobe kalisiji din mekanisien be ben ha hewti e pompis be ben goto wonali ko golli be holli fanni mantimbe henda ki kalisiji mabbe din be wawata gollude ko tawata non on society kanyum kadi hin holli wonata ko yobi ha e goto sitayla mu wonali ko joniti be kalisiji ko nyawlinobe wadi ni dubi didi e der golleji be woni wadde goddo tindaado e mudum gollaybe on society woni ko leedi ko nguri do meden yo mettu bernde bilande jumaare yawtunde fiyobe yobu men kalisi jiamen ko fewti ndu lewru juuye fejjundu do kasayon fewndi do hara bisje den fo hino dari hande woni lewru e balde sappo e jenay wonali ko men yoba ono suseti no woni men yobude hakkunde go o hatati lewru kala kono sondo e sayi be hollude haray lamungu hino hani be jonnude kalisi be hendaaki dun don wadi ni dubi didi lamungu wala be yobude ko be fala hande haray ko yo lamungu yobube e ndu lewru me yawtundu njoddindin kadi wonno ko nebi bay wonno hanyande sappo nais be yobi men kono mi holla bay o society yewtidi Ousmane Gawal Diallo ministre yo kipudo ko fewti transport on ko bawto do woni ko be yobi men bay o ministre wonno ko fodi don kambe kadi wonay ko be hetti ko hanani be kon ko tawata ko non ha ka fewndi do lamugo wonali ko hunni ahadi mabbe din kambe kadi woni ko be holli be yobata men fanni mantimbe yobaka ko tipode don do woni ko men yetti e bore menen kadi men holli men darna golleji amen din fanni mantimbe yobaka ko do woni ko mandini Ibrahima Ba goddo e gollaji on society se wawi non holla de goddo syndika e o society albayrak transport woni ko bangini don primature mana gouvernement woni ko andina muradu mabbe dum bay woni ko be hewtini ben don batta kuro kono ha ka fewndi do haray ngakere nde wonali ko nyawnda ko tawata non ka fewndi do haray ngurdan dan hino satti fota ka leedi lagine kambe wonbe golude kan okure don be hawrude kade sattende muradu heseru bay be alaka yobede wori wobbe mabbe wuren yaltina be ciudi ko be loji don bay haray wonali ko be yobi njoddi ko du woni ko hollini se mudum Ibrahima Ba hande ka fewndi do dem bisu je on society albayrak ya hayde wanogay hino darna ala gollude e mandinay tun non haray dem busje don hino wowi hewtude e quartier je buika capital meden konakri fi jindingol jemaaji din haray fokkintingol mettu berne mabbe wonay ko addani sonja jemaaji hewdi wonobe hutorde dem busje don hospital wanano mi holliri on non ka tobbe hunorden hewtira helam dalay sitay haray ko den nokure ko sumuno don ko DPJ EDG marano do wonano ko addi tallal lakke ko fewti hubugo laje jemaaji hay sitay piji hewdi wonno ko bonni e de alatire sapoje
7 lewru utta 2024 ko albala woni ko wadi kanoku redon dun do woni sombu hubingo lajal goto e barmini goddo go kadi fota ko dun woni ko bangini be ngure reng ha horebe ben hella ko min besia o beden do de benye kondo be men ka gine news e wi non kumpite be bitade den o feji ndo hino wi elage Boubacar Diallo woni ko feji ni kanoku redon din mo ko amara kamara don do wonno ko danda e hore hoccono ranku fonu o hewtina kala butane ko tawata himo tampi fota ka sayum fewndido ben don dido non ko faybe jangana ko be wonbe wadde o kilasi jega bom wonno ko be hewtiri kanoku redon fi dabugo njalle e den nokkure sumunde ko bawto do woni ko den njalle yewti dow ton tappi elage Boubacar Diallo ko yudu on do woni ko fejjini don imo makko njalle den sekiredu makko dum ko non do wonno ko hewtina kala butane himo jokkiti nyawndigu makko ngun ko do woni ko bangini Amadou Dieng Diallo baben kumpay kum fejjin kum ko be den do da non ka telephone horebe delegation speciale ka commune Bessia woni kambe kadi ko be dagini ngal hopital e detenere do sappo jene lewru utta 2024 ko fewti hubugo lajal elage Boubacar Diallo e barmugol o wietedo Amara Kamara mero muri jekite woni ko holli hari woni ko be hewtina wullitande ko fewti ko den nokkure hulbini don ba tedda pade wonnobe aynude do woni ko accitino nokkure den jokki lawol mu yehi ko jamaaji be wawata hubindade nokkure de woni aynude don ko tawata dun don hino addude sattende baybe Allah haray do kalisi waway do dun wallitade be fino be hiwira don hara goto wawali natude der ton holli don mero e sengo non be kay DG ko be den do day mudun kambe kadi woni ko be holli haray ko no woniri nokkure den hino hulbini fota kono kasayon fiondi do kambe be wawata tambitade don bay muradu do woni no ko hewtina ka sharia ko kambe woni ko jogiti don fi wadugol do tewtewje bawto harande nokkure sumbono de di seji yawtudi hospital wan mi holliri on non ka tobbe hono den hewtira hella karation administrative kindia fire ugol angal hiware den kan nokkure ko tawata dun do woni ko jali fota hore be region o woni ko jette boje hanki ende tenere sapo e jene lewru utta 2024 be gouverneur region administrative kindia on dun ko general Aboubacar Sidiki Jakite woni ko holli hara itti do ha korato kom be hadi be doginaabe taxi moto yaltugol ka hore laawi jinda sitay 0 euro yoni ko dun woni ko be bangini battane tumbundirangal be wadi hanki ende tenere sapo e jene lewru utta 2024 fi dore ugol angal hiware den ko tawata dun don hino firti pali fota kasayaji sakkitidi do bayiwi mabbe ko buri heewde kombe wonbe faggitanade di bonondaji ko motoji woni be jindirde jemma be holli don non hara si goto woni ko nanga hara ko moto jogiti si 0 euro yoni sharia wona ko rewna e makko e sengo mabbe non syndicat taxi moto woni ko weltori denge bore de jetti don hara e hore be ardi be region on bay ko kambe woni hawrude sattene den be totodo fino dun don nyibira kalamantin joginaido taxi hiado hino jinda jemma simini yon feyi hara on do wona ko nanga sharia wona ko rewne e makko holli don syndicat taxi moto dua kamara e mandi day tun non hara di sayaji sakitiri do angal hiware de woni ko jali fota hella ka region administrative kindia bay ko sakiti humpitede ko ngedi sayaji sakitiri do ko jiwoyi do woni ko fureji mudon hita hella dornea e der o quartier ferefu hospital yewten ko fewti muradi politique din bila haray o avant projet de la nouvelle constitution mana ko fewti bu ko sharia mawdu leedi ndi webitaadi saisi sakitidi dun don hino addude halu lawil fota mo be haray no yewtude ko yewti o ko fewti percentagol be ardi be kasayon fewndi do transition leedi lagine ndun dun ko general mamadi dumbuya di mo e makko ben hella ka gouvernement fi non tabintingol ko hondu woni fondu senerde on ko humiti den e bore don bay fus wonali ko laabi ko humiti on bu ko sharia webitaado haray ndemo jobere anade ko tawata ko mojo politique heewde woni ko tumbondiri don hino ardi don elage selluda le Diallo hore jonde mo jobere politique UFDG e der bata kurndo be webiti hande de taladare noga le route 2024 hara hibe landiti Saint-Eon wattugol di article jimana de tobe tawdano de ka charte de la transition dun ko de tobe ciapande naye jeego ciapande jowe jowi e ciapande jeego e jowi tawdade ka charte de la transition watta den don hara e bukku hedintinaado do bayiwi mabbe hara dun don ko hunde hittunde fotayo den tobe don artire wawa do andinde jamaaji din fo ko hondu woni fondo CNRD on ko fewti de wote araide se yetti mi sande tobere ciapande naye jeego hino bangini don horeji transition on e tawda be ndu sandu comité national du rassemblement pour le développement goto mabbe wonata ko persanto yi de wote araide tipude dun de tobere kadi ciapande jowe jowi premier ministre on e tawda be ka gouvernement makko ben fo goto mabbe kadi tawdata ke wote aroyaide den de kadi tobere ciapande jeego jowi ko wakazalika dun don fo hino holli muradu woturu dun ko tipude dun don fo ko
ko tawata kon den don tobbe wonali ko artira yobbu ko webitaado do haray dun do hino wonda ni jamaaji dinge jibili bi hore hino wonda ni ande jokkobe ko fewti muradi politique bay buy hino landitaade bay be artiral den don tobbe taw haray sitay be fala percentagol fiarda go leedi din tentini ko tawete ko woni ko holla candidature independent mana goddo haray hino way percentade haray muray mo jobere politique umpital lutten fayntin ko fewti muradi wotoro dun de mo jobere alliance nationale pour l'alternance et la démocratie masira dun anad woni ko fibi fondo wata tawde haray ngal tumbondirangal noddi tin dou sal du conseil national de la transition hande de talatare noga lewru utta 2024 ko tawata dun hino sati no hella kasare kindia fi do wadgo yewtereji ko humiti o avant projet de la constitution mo bebeti manado ko fewti buku sharia mawdo leedi din wonano wande mo jobere rpg arc-en-ciel anad don kadi woni ko holli be tawde tagge ngal den tangal nodditi docteur Dansa Kuruma baywi docteur Edouard Zoto mo pogomu tawda be demo jobere anad woni ko holli coalition mo be tawda e mudun on wonata ko tawda e ngal tumbondiral don bay kambe be tanjinaaki ha e fus ko laabi wona do yewtede ko fewti dum muradu dun non hino yowiti ko tawata kon kambe jokkobe ko fewti muradi politique din buy e mabbe wonali ko tawnora ko fewti windugol obo ko sharia ko do wadi be hewti roita kindiya kadi fi tawde gol e ngal dental wada e ngal ko humiti di yewtereji umpital sen yuri don hewti ron hella sigire yer ko rabbi di haray ko baba be ngure jaso kanye woni ko fure mudun hita e tenere sapo jene lewru utta 2024 hella ende no kure ko de kanye jazete hella kurula mini didi sous prefecture wondo kilometraji chapande jeego e jowi hakkunde dun e sare sigire den ko be tinda e mudun medecin legislation manado doftoru jot halfinar ko fewti taskagol fureji din hella yo labutane mawdo sigire dun ko docteur Abdoulaye Bachir Kondé woni ko bangine di ko nguri do ko no woni ne haray wonno ko men humpita hella e 11 fure woni ko hita hella kurula mini didi der o sous prefecture jeyado ko prefecture sigiri on non fure makko ko hita ko enen nokkure ko de kangi jazete haray dun do ko hunde sattunde bayri saaji sakitidi lamugo woni ko jette bore fi hadugol jamaaji din jasugol kangi ko tipude dun do hino wodi wobbe wonbe suudade yaaje saidin nokkeli o do haray wana leedi di woni ko ulfiti e hore makko haray ko lojagol woni sombo hubugol lajal makko ngal bayde gaide jasaade ko fewti kangi den don hino heewi ka sayon fewndido holli don on doftorujo emandi ne tun o feddindo hari himo wi e alfa kuruma himo maddubi chapande tatiego o ko jombudo himo margedal betato ko jibinande banankoro umpital yewten ko fewti muradi sharia din hewtiren hella ndu suudu nyaawirdu kippundu ko fewti hettugol jawle murtinaade den kander leedi meden do dun hino masira kriyef ha ka sayon fewndido hare muradu dun wonali ko jofi ko fewti elage mamadou balde horejo chambre du commerce mana ko fewti ngeegu ngonka leedi lagine don watto daade bebe golidata abdurrahman kabay usman jallo ko tawata ben hino jokkira ko fewti ngenaariji angal wadugol golleji mun din hino haniri non jamfagol jamaaji edi non saaji sakkitede wonno ko e bore jetta ko fewti be ko tawata wonno ko holla yo cuudi sharia din ayno be ko wiete controle judiciaire haray non en dere bore de sakkitede tude suudu nyaawindu woni ko be hollin haray den e boje jettanode fewtina ben don woni ko be buytana dun don seeda ko no tippure dun do woni ko be holli yontere kala wonay ko be hewtide hella e ndu suudu nyaawiru dun ko jumaare kala e bore din merende woni ko be bangini do wonata ko be yalti kaleedi lagine fanni mantin be newnanaka sitayno woni ko be lundi hare den e boje yettade don wonay ko be hewtinira hella ka suudu ga sirndu be jogite ton do tewtew jeden jofu e der non dum bata ko ndu webiti suudu nyaawiru ndu woni ko be holli ko woni sombo yo be yettu den e bore don ko ko tawata ko mbila ben do wulitande fawa e hore mabbe e boreji ko fewti sharia din kadi fewtinabe ha e bore wotere wonali ko be lundi ko du wadi se buytani be den e boje don e mandine tum ben don hino jokkira ko fewti murtingol kalisi burdu milliard je gombu ilagine umpital senyuri don en yawtire hella kundara yawten ko fewti de nawnare wona de yawtede fi mudun ka sayon fewndi don den hino nodire mpox e di saaji sakitidi do woni ko soy soy yaltina bangina dun hella ka prefecture kundara je ya dun ka region administrative boke kare goto woni ko den nawnare do yaltiti e makko bawto taskandeji di wadi kippube ko fewti cellangal hella ka prefecture kundara woni ko be holli don fus wonali ko be hebi tabentin dun hare on bobo taskara don wonduno do puji hewtinaade ko labutane hino wonde de nawnare mpox bay ko bobo jioma do lebbi joyi wonno ko hewtina hella kala butane nyande 2 juillet 2024 bay non finde nawnare do hino yaltiti busi kuno haray ko dun do woni ko nangimo bay non be fewtina malandal nene ko bobo mun don woni ko be holli e disaji sakitiri dun ko der de balle noga e go yawtude do wonali ko be wi ka hodo mabbe doftor be non bawto taskande be wadi de woni ko be holli haray kon ko be hebi don kon wawali tabintinde den nawnare kono dun e dum mo woni ko be holli don haray be jokkito to wadugol taskandeji din ko fewti on bobo nanuro don bay nde nawnare mpox nawnare aninde aduna lan fo ka sayon fewndido umpital fi jofingol kumpita
semen dengen holla e disa jiyaw tido haray be jangana kube hi korbe dele de janane. Bela mungun na bifi jango e gol hino wonde satende fota. Tipude kota watako wadini le bihe udi. Mbuye ben jangana kube wanali kuhendi. Kalis kube wawa wali tore de fino mbibadira jande mapende no hanirino. Onhole jonon halifina doko fiyoti haray ben jangana kube. Heuti na behela kale de janane kut endo de benyo kondo bia mengol lebi osit afrika gine.com. Wuniko wadi yaw tireji kufiyoti doko ondu wani sombo.